jam hiire mon bandiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe diñiral jamma bela yo allah yurmo musidɓe men jalli siyafo ɗum kanko e denndaangal maayɓe julɓe en ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere siire nde ngonnoɗen e dow mum kadi ko ngurdam kohoo men nulaaɗo men mouhammadine sallallahu aleyhi wa sallam tawi winndi ɗum ko musidɓe men ceerno Harouna Sy ngonnoɗen koye wolde badiri koye ɗum yiɗɗen jokkude so allah jaɓi en ngariino haa nde nulaaɗo wi julɓe ɓe yo mbelto sifu o yii pondu ngu ma ballal allah ballal malikaaji ngara njanta heen allah ma wallu julɓe ɓe rokka ɗumen polku amir ɓi hammam ina joginoo womre tamorooje o weddiiɗe o wii so tawii heedaanimi en naatde aljanna so wonaa ngel dentel añɓe ko mbaɗanmi wuurde en naati añɓe omo fiya omo fiya haw natti waawde nawde gaañanɗe ɗee o maayi nulaaɗoo nokki womre leydi weddii tiinde senngo añɓe ngo o wii yo jeese mon njiiɓo hurmi julɓe hurmi faddungo taƴi ɓe cokkondiriiɗoo e ndeer añɓe wodɓe cokkondirii ho e añɓe ɓe naatiri gaa ɓe naatirtoo ɗum bokkudini jamɗe ina kaɓa ɓalle ina taƴa sagaraaɓe ina njana worɓe ina maaya rewɓe ina njima ina kuldina ina cembina ina ngadda ndiyam e safuruuji wonande hatujinɓe heen mi heɓaaki alaa mi tintaani woodaani temedde taru e sappo e njeegom walla temedde taru e sappo e taru no won heen ndiiri cokkii e ndeer ujunere aade jom silaama walla gaawal walla laañal walla jambere so a yerondirii ɗum juulɗo fof ina haɓa e añɓe taw Mouhammad mo jame kisal ngoni e mum ina duwoo ina wiya allah walluɓe gonɗinɓe ma keefeere gooro e hinnde sifara en wii mboɗo wondunoo e denndam gooro to dow tulde wootere emin ndaara hare nde emin fiɓe yantude e poolɗo fof min peccoo kadi e ko min ndañi e janle ɓooyaani tan coyniimi ruulde ceenal mawnde yaawnde no feewi te ina e mayre sifaaji keewɗi peeñooji kadi majjita ɗoon e ɗoon kaawniiɗi sanne dille kulɓiniiɗe ɗe paamoraako ina ndilla heen dille cattuɗe kijaali e kolce puccu e labale e dille bibbe ɗum kala ina soomondirii e dille bawɗe e ndeer nduun sonkuru jiiɓiindu daande diirnde ina wulla e mum yaaɓa hay zum yaaɓa hay zum e majaango yitere tawii duleendu mawndu ndu yantinii juulɓe ndu marɓi ɓura seen ɓe kaacaali maayooɓe e dille mayru ñokkondiri ndu wubboriiɗi ɗumin njoortunoo kulol ɗoo min majjondiri miine gonndiɗaa mo so mi ŋottilanooki e haari mawnde mi weɗɗotono kono noppam seeɗɗa tan ɗi kela sabu dille ɗee hulɓinaade e sattude ndeen ndu ɓennii njiimi jaatiiɗa mo e leydi becce makko ina ndajjirii ede ŋalɓitorii no boni ɓernde ndee ina yalti njiimi heeferoɓe ina ndoga juulɓe ina ndewi heen ina ndidda ɓe helmande maleyka yo haaɗanen tan daarto so allah welanooma hay juulɗo gooto yaltataano haɓuyeete
mo jogi habareebe be ngiraako sembolimbe kono e won tuma anderaaki holi gondindo mo tigiriki holi pellido mayde e yamiroore makko allawi e burana e simore jeta biire hono an fal inde Allah jurmotodo jafotodo wana onon mbaribe kono ko Allah waribe e kadi ne beddoda womre leydi de wana an weddo hono kono ko Allah weddo hono e dum ko mbele jewndade julbe be marade e makko Allah ko nanowo ko kandudo kal hundi Allah gondi ko hobe makko sandulinbe be fof ina wayno may tawi ko e heñer makko be njeya ko heñer e kadi kono makko ngube njeya ko wayno Utba Saiba Umayya El Walid bi Utba Abdul Bahtari handala bi Abu Sufyan e bamum majjernde majjerende horumun burbe sandulindo mo meeda miijanade nulaado Allah o jam on ko Abu Jahli wala Abu Jayli julbe be fof ina jilotonoma sabu yenenede dumen ngangube ngañangu ko gorko fudi holi malaado do fowngu yeltinangu e nemaaji dabbi aduniyan koji di farnangu e lugge lette de ngala do kaadi de ko mu'as bi amru adimo yettad fi musilamu buhal wallahi no feewi ikramu bi abu jahli jabbi hibamum fi mu'as silamu jungu kewngu taƴi yalngal heli seeɗa hadimo sengtade o ɓilingu e koyngal makko ɗum tuuri sembe ɗon tan nguru ɓalewngu taƴi o fewniti o jokki hare sukaaɓe ɗiɗo ansar en ngari liɓi Abu Jahli piiɗum ha goppi ko mayɗo nulaaɗo ina yinno andude kaburuuji Abu Jahli ɗi masse wut ɗi hiiluyimo yiitimo e nder jiibaji he kono omo heddotiri ngurdam julɗo yeɓɓimo e daande turi yidde hirsudemo tan o nangi e waari mum o wi meeɗi yiide baaɗuɗo am ni rimɗude ina maayi e nder miskineɓe ɓiɓɓe remoɓe o wi kanko Abu Jahli a meeɗi yiide baaɗuno am ni rimɗude ina maayi e juuɗe miskineeɓe ɓiɓɓe remooɓe Masawudde wi ɗum yoni taƴi daande nde welni addani nulaaɗo Allah nulaaɗo mo jammi kisal ngoni muno yi hoore nde ina adde wi goonga gorko gonnooɗo firawuno bonɗo e leñol moni hare nde dartinooma nulaaɗo waddi e ngeloowo mum soori diŋiral ngal ɓe ngasi ɓunndu mawndu o yamiri noogas e nayo e ɓurɓe sandulinde ɓe ɓe ngubbe ɗon ni woni ko howmen o Mouhammad mo jame kisal ngoni mum woni noddude ɓe innde maɓɓe omo wiya ɓe woy kaari ɗi kaari mbele ɓuranaano on wonde ɗoftiiɓe Allah hannde oɗo goonga min njii ko Allah huunanino min ko kono ononne on njii ko sanumuuji mon no fodanno on Mouhammad mo jame kisal ngoni mum woni e limtude ɓe ene wiya kon banndiraaɓam ngonnoɗon onon kala on takki kam fenaande jananɓe ngonɗinimi on ndiiwi kam nden jananɓe njaɓɓiimi
tabiyam nden kadi janan bi jinganim kala ko Allah honani nomi polu e leppi dum fof latima do mondo julbe be ko ararayuji idi baleji jogino ne cawndi nulado Allah mawdu annasaren wonno ko sadbi muas mawdo konin kobe anbe be ko musab bi umaira dille polgude nanama madina weltare mawnde wadi kono dey fodbe wayere kadi ina ngoti fodde sappo e jeetato juldo heddima e nde hare fodde cabande jeedi do kefero e nder ben burbe rimdude be mayi de kaburuji di nahi makka goddi fi dajjitaati bujji ngoya haagiri buuti ko den metti mbari Abu Lahab gaño Allah Usman bi Affan tawata nde hare non Allah o tayimo ko mo timi e yanaandi jom suudu makko ruqayya bi Muhammad cabande jeedido maydo e won tuma ko dum pusu de wonno so goto warama boneji mum ngasata yafade Allah so warta garam on jobat gelodi sappo cogu diyam ina wayno hande ko Abu Sufyan woni jalal Quraysiyen be de sonkuru ndu sonkinde woni e munyidde yimbe be mu wiyabe oto ngoyebe oto pente jimdi sunu par non e mabbe odo beltina anbe menbe yo yidde yoftade han won ngojaji mon yo wonta jofondire jom sudam so wona mi yefti yo wonta wadde ko uriyam so wona mi yefti julbe be njaggi Quraysiyen hewbe ina jiyay den Abbas ba mum nulado cawndido bi Muhammad bi hedo Zainab wonno ko makka ton resa tawi resi dum ko keferu gila sergongo serani on en wiye Abul As odo Abul As ko jaggaabe he jiya ko e nde walde Abbas ne tuubi Muhammad mo jami kisal ngoni mum nuli ko Zaidi bi Haris Abdullahi bi Ruwah yo nawo kabaru Madina hade mabbe arti tawi hunde en naati gebe be mawnini penal e wuro ngo en be julbe polamu gile kafe tawi ko kamen captata laamu wuro ngo rewbe worbe be dañano tawtarede kala na pol ko julbe ngu ndirani nokku bulli o hono badiri ne belti ene jimo nulado allo nulado e kongo julbe be ngoni badiri fodde balde tati e be ngubba yimbe de be tampi be batti rendinde taro e ngaska ko wana cabande jeedido maybe be cabande jeedido kadi nangiraama juude nulado namni julbe be holi nyaaware pawate mabbe Abu Bakri wi yo be njoptan be daccite ko be bandiraabe men burbe teddude fof wara ko njobi wodi jabbe ngon miijo Umar bi Haddab wi woni miijam ko yoɓe kirti sabu sago mabɓe wonno ko warde en poliɓe kirtanɓe bandiragal ala e ɗum ɗo waɗi jabɓe ngo miijo kadi hen ndiɗo kirsa sabu andirede gajam tumagu cattugu faade Muhammad mo jame kisal ngoni mum o e diine de nulaɗo yenti e miijo Abu Bakri ngo
ne tawa yobde jawdi be datire ko be bandirabe men kambe fof e anje en de Zainabu bi Muhammad hebi nulal jom galle mum e ina fawa jawdi bele ina datire o nuldi chak kaneno makko rokuno de wonno gorko makko o ko galo fawa ko hotidi den chakaka ari nulado heptini o nyaagi julbe be yo njafo Zainabu chakka mum e gorko mum njafimo kono nulado wimo ada rimdi ada hora kono ina wadi sardi saartiri biyam sabu debbo jabdo Allah hanani wande e chefero Abul As radiya jabi nde o hoti o nuldi biddo debbo nden makkanaɓe nani debbo o nana yaha Madina gabbimo hen goro ina wiye Habbar fimo laati mbangu o ummi dow daba o yen tawi ko coynoɗo ɗum rewi haw sanki ngal piggal nulaɗo suni hen no fewi haw heɓi wiide kala e mon bawɗo jaggude Habbar yo duppu ɗum ina wuuri caggal ɗum o wi e dental ngal kayete sabu ko Allah tan jogi fodde duppude yimɓe jeygol Abul As kadi ina yaaduno e somuye fala jagga adda nulaɗo yaafima nde o hoori o tuubi kisa gurdam jokki lawol mum to Madina fandare julɓe e ko wotere ɗum woni heptude makka e juuɗe añɓe ɓe kono eɓe gandi ɗum so talata ne wona paɗo caggal nde gummiɗen e walde Badiri natengal ɗo tamal e dewgal Aliou ɓi Abou Dalib Aliou ko ɓi Abou Dalib ɓi Abdoul Moutalib ko miñum Mouhammad mo jamme kisal goni e mon ko babira mabɓe jiidi yumma e baba rutti kadi Abou Dalib ɓamti nedi Mouhammad caggal nde Abdoul Moutalib tanki caggal ɗum nde Mouhammad waɗi galle addi Aliou nehi ɗum ngam sande baba o teddedi ko ngel cuhalel gorel woni ɗimmel jabde Allah ko kanko susno rewde e nulaɗo Allah o eɓe juula ɗo kaaboɗo tawi ɓe fijjanani sanam ko kanko kadi lomtino nulaɗo o nde fewjana wargo nde o wali ɗo mballi mum ɗo ko kanko helata boloru mahreb ñalawma e kaybar nde les wuli tawi dow heɓa haako ko kanko wari amru bawɗo hesereɓe ñalawma e wolde gawol ko kanko wiyete Haydara ɓoosa taktakil hande o timmi sembe e hakkille e gandal e cuusal ko jaalal kerngal e nder jaale ɓurɗe herde ɗe Alaa julɗo mo anda Aliou Badara karamallahu wajhahu omo selli ɓernde omo selli ɓandu omo hojji pite omo olɗi ñiiƴe omo haaƴi yardano omo tekki wecco ko denɗo ɓurana e gande kewɗe Mouhammad mo jammi kisal goni mum o wiimo komi suudu gandal ko Aliou woni damal ngal o gorko ina jogi gueɗe kala ha heddi jawdi ndeɓe peri ɓe gari Madina o haaldi koye joom guesa omo wisana ɗum guesa mum ina yoɓamo waɗi saaha goto Abou Bakiri e Ousmane ɗi Afane tawimo omo ƴoga to sardiŋaji ro dartinimo e golle ɗe ɓe mbimo addi min kone gonɗa suka nde aɗa wiyanno aɗa yiɗi Fadimata ɗi Mouhammad on mawni yettin haala ka hankadi
wayno cunidu henni o jaadid on majjani do jogo galam tolni dum ko ni joji cuka ko gorno o don gandi mi wawa hande resde baado no on fadimata ni rimdudi e teddudi tayi ko mi bolo on parani bom siftinde mi di mi joji cuka ko be mbimo ko en buray sian enen kala te ko en julde enen ngurdi enen maydar Allah waddi en ciendo en ala Usman ina resi bi nulado on kadi ina resi Aisha bi Abu Bakr ko en galle go nulado haja ko jodi o aduna kanko nema ane debbo kala be ndiwi hen e be dah be mbimo mamin balle ha dewgal ngal wayano dewle de kala ni fami ko famni ko fori wonde joni ko fotani saborede ko anda hande arata o jabani be kongol be kori der warti e nokku makko o hawri e pade makko burde yodde o watti makka nyeje de o welni sila makka o tede ni galle nulado anno leydi ndi ina dira nder o yettima damal ngal honga nulado wi yo ngal uddi Aliou bi Abu Dalib naati galle ndew feñani ko ho men Muhammad on wi ko buri mi fottinde e worbe o nani Aliou jodi turi deji ko homen Muhammad mo jammi kisal ngoni mumo wi mo hal ko aduma horo set Aliou wi mo ko an nehimi an nulado Allah nehirdami no buri mojjirje no bayeni gonda jinnado korta maado fof mbadda yam hande non mi tolnima do gorko ina fota ndarde ko ronta dum kono maado kadi ngarni nyaagaade faaji mata biye e dewgal Muhammad mo jammi kikal ngoni mum wi mo holto tenge maado ngoni Aliou wi mo ada andi basal mi addi ko joginomi fof padam mi kenyam silama Muhammad mo jammi kisal ngoni mum wi mo mi jabata silama ka ko dine de ndeefa padwarde de e pade de yeydu men ngadda njarungu sabu juude made e becce made ina mbawi lomtade mekenye de ni woni Aliou yeyoy mekenye de Ousmane bi Affan soodi de cioggu mojju ruttimo kadi mekenye de o faahi to Muhammad mo jammi kisal ngoni mumo o totti dum njarungu Muhammad wi mo e gonga Allah rokkinoma biyamo to dow asmanuji fo ko adi dokkal ngal gaaye leydi he huma ha baaji keddi yange yangini ha weli weddi rewbe ngari njidi dowde jombaajo ha suudu mum nde nulaado siftori ko Hadija hanno dum wadde te ko cankiido bernde nde hiccidi o hedni Aliou bange makko nyaamo o hedni Fadimata bange nano o wiibe yo Allah rokku on jibinde teddube wonobe teddungol leñol men yo Allah rokku on jibinde teddube wonobe teddungal leñol men be ndandi balde mabbe tati gadana de ko e njulu tan be ngoni won debbo o wiyete Fadimatu Zahara Fatimata ko bi Muhammad mo jammi kisal ngoni mum kodda mum debbo e jom suudu mum Hadizatu bi Huwailat
non bandiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe koɗo katen xañana wonde so Allah jaaɓi noon Allah jaaraama on jaaraama.